bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hiire moon hannde ko ñalawma talata hawri ko 13 lewru août hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi haɓruji moon e ɗemgal pulaar en guiɗirɗen ko toon to états-unis woni hol battande kanko Donald Trump entretien makko hanki kanko e Elon Musk ƴeewen kadi ko kamɓe républicain e démocrate koɓe kalatan ƴeewen kadi haɓruji men kadi ma naw en toon to Los Angeles hono kanko jaadiɗo Kamala Harris hono gouverneur Walz ene wayno ko campagne ko kanko waɗi hannde kanko goto toon to Los Angeles. Haɓruji men international ma e naw en toon to Palestine d' abord ko yiyeede ñalawma hono kamɓe yimɓe jeeyaɓe ko mbiyata right wing ɗum noon ko yimɓe ɓurɓe añje Palestine naaɓe taw ko juif en ene wayno kadi ko goto e ministre muɗum ardiɓe délégation pour yaade nadde toon to hannde to juma al aqsa ɗum noon waɗi condamnation international ma en ƴeew kadi oɗo saha joni kaldigal gongal ko hakkude kamɓe Israël kamɓe Hamas pour no haare dartiri toon to Gaza holto yarata. Haɓruji men international ma naw en toon kadi Ukraine ma en jaa toon kadi Sénégal kadi ƴeewen famde kadi hono grève kamɓe galleji janiyankoji baɗɗi toon hannde holto ɗum fayi. Cakkitorɗen haɓruji men ko toon to Mauritanie ɗum noon ko goomu toppitiɗo ko fati météo toon to Mauritanie rentinde wonde toɓoji kewɗi ma garra hakkude 16 e 14 toon to Mauritanie ko ɗum woni titre uji en ɓurɗi mawnude oɗo journal ma en garta datuji muɗum joni siftin ɗon tan hannde ko talata 13 lewru août hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi ma en gartu joni aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi 17 août 2024 aadi hakkunde yiɗɓe Elage Baba Baydi Mal e dande leñol to Cincinnati biyeji meɗen ko ni cifori billet simple o ko $70 billet VIP o ko $100 jiɗɗo heɓde ticket kala so tawi ko Cincinnati ene wawi jokkodirde e boutique Adama Ba woni teddungal Fouta walla boutique Adama Sall woni African Market so tawi noon ko e nder Columbus ko boutique Sido walla boutique Diallo so ɗum ala jiɗɗo ticket kala yo jokkodir e Abdourahmane Diallo Adama Dat Amadou Hamad Sow walla Baba Goubé ko ɓen kalfina biyeji ɗi bandiraɓe musidɓe e yiɗɓe hotomo luuta hotomo dartana oɗo jamma hakkunde Elage Baba Baydi Mal e sehilaɓe e yiɗɓe tawi ko e nder Cincinnati. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hiire moon mbiɗen ni haɓruji men puɗɗoɗen ko toon to États-Unis ene wayde ko kamɓe démocrate en convention mabɓe jogorɗo wadde fuɗɗade ñande 14 lewru nduɗo toon to Chicago woni ko pewnitagol mangol oɗo saha joni ko ɓuuri hagguilaji ɓuuri huccitande oɗo saha kono ƴewde hol ɓeɗo yimoɓe ɗiɗo mawɓe taw ko américain ji hono kanko Beyoncé e kanko kadi Taylor Swift kamɓe ɗiɗi fof ɓe jogorɗete walla hol mabɓe garowo siftin ɗon tan kono kanko Beyoncé en wayno ko o suwata o haalde wonde omo sponsori hono Kamala Harris kono ene wayno o yamiri wonde ko jimɗiɗi o waɗanno ɗum noon ko goto événement ji ɗi wonno ke kitale ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗum noon ndeɗon yimri yo continue e hutorede nder campagne makko kanko Kamala Harris hono kanko Taylor Swift noon en wayno ko kanko o rokkuno support makko ko président Joe Biden kono e wayno ko Joe Biden natti wonde candidat ko kanko ala ɗo e leydi ko ɗe balɗe arti ɗum noon mo artu hadde convention o wadde kadi on ɗamina sunnade kadi directeur campagne makko kanko hoore makko mo warton to convention to jiida e ɗum ɗon ne wayno ko mouvement goto biyeteɗo groupe move on .org kañum hoore mum yiiɗi ko kamɓe ɗiɗi fof kamɓe ɓeɗo ɗiɗi yimoɓe ɓe garda men ɓe jimda son ɗum noon andaka taw holko jogori wonde donc wawi wonde fof ene wayno koye oɗo convention ko Kamala Harris ene wayno wawata jabde nomede hono yo won candidat mo démocrate en pour ɗaɓɓude ardade leydi États-Unis nden délégation ngaji ɗi garata kañum koye men kala mbiya wonde gotinimo kanko Kamala Harris ko nden kadi ene wayno ko nden vote o wonata hankkadi wonde o heeɓi wonde hankkadi o nomede so nomama nan ko nden kanko hoore makko arata e ñalawma cakkitto o waɗa discours makko pour wiide o jaaɓi wonde candidat e kadi kanko hoore makko
vice président mo ƴefti ono gouverneur Walsh ɓe jaɓi wonde kamɓe gardi oɗo ticket. Donc ha hande tungnaɗi kadi e habaruji gomiriɗi toon parɗe convention ɗaminaɓe ene gara taw ko yimɓe e hohoɓe ene gara ne kalane mbaɗa ne kewi. Donc ko fuɗɗi haalde hen oɗo sadio ne fuɗɗoto haalde hen ko kanko président Joe Biden kanko fuɗɗoto haalde kadi o yetta hono gonnoɗo vice présidente makko ɗum noon ko kanko yettoto haalde caggal muɗum wayno ancien président Bill Clinton on jeeya hen ancien président Barack Obama ene jeeya hen kadi ko haala hono ancien président George Bush ɗaminama ara hen ene jeeya hen hawnaki hono kanko président Carter ancien président Carter hay sinno o ɗo woni ɗo wawa haalde no fewi mo waɗe vidéo o haala e kanko hoore makko kanko Carter ko addi woteji ɗi ñande 5 novembre tawa deja o dañi temedere hitande kono noon e wayno ko tani ko goto ari wi wonde ko o yiɗi woni ko duwade ñande foof fo wurde ha woteji ɗi gara beele mo wotan kanko Kamala Harris. Donc ne ɗamina kadi républicain ji kewɗi ne ɗamina kadi ganduɗa indépendance uji kewɗi arɓe suɓeteɓe ene gara ne kaala e oɗo convention pour démocrate. hande toon to États-Unis hono kanko gouverneur Walsh Tim Walsh ɗum noon ko kanko woni mo Kamala Harris suuɓi yo yaade muɗum pour wonde vice président muɗum so tawi kaɓe keeɓi laamade États-Unis. ene wayno hannde ko o hiiri ko toon to Los Angeles ɗum noon o ari toon Los Angeles ñalawma ko wawde kadi haldude e fedde yimɓe ɓe ganduɗa jeeyaɓe syndicat liggotoɓe. ɗum noon ene wayno kanko hoore makko meeɗi ɗum wonde ɗiɗon syndicat ji kono ene wayno ko nder nde o fuɗɗi haalde nde remarque uji ɗi o fuɗɗi wadde ko wiide wonde ko siftinde yimɓe ɓe toon wonde ko ɓeɗo de wajiɓe ɓe nene kaala ene critique kam ha ene critique service am militaire mo mbaɗmi o oyi min noon mboɗo fasni service militaire mo mbaɗmi o oyi min kadi so tawi kadi mi yi neɗɗo goɗɗo baɗɗo service mo jogini ɗum konngol gotol kon mbiyam ɗum tan ko jarama e pellital muɗum e service mo waɗi pour wonde armée oyi kala ɓorniɗo kadi oɗo teni bawɗo wonde foof ene wayno ko neɗɗo mo ganduɗa poɗɗo yettede. Donc ene wayno ko siftinde on tan ko kanko Walsh e nder ko fellete joni hono surtout yenne kanko Vance ko fellatamo e nder hitande ujunnaji 17 ɗum noon koye campagne wonno oɗon saha o haali no wi wonde ko kanko hoore makko pertelaji ɗi kaɗeteɗi yimɓe yo cood ɗumen ɗo joni ɗi o wi ko ɗiɗon pertelaji kanko hoore makko o hutiri ɗum to guerre kono noon e wayno ko ɗum woni ko Vance wimo wonde ko ɗum ɗon ko camte o fotani haala ɗum par ce que o meeɗani yaade guerre e kadi o hutiraki ɗiɗon pertelaji sakko mo wiya o hutiri ɗum to guerre. ene wayno ko kanko Vance kanko hoore makko ko militaire wonno ministre wonno ene wayno woni ministre kene woni duuɓi 4 o yehino ni kanko hoore makko ni o neldanoma toon to Irak. Donc o neldanoma toon to Irak kene woni lebbi 6 ene wayno ko caggal muɗum o kanko hoore makko yalti armé ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Walsh o haali kadi gueɗe kewɗe wi wonde ko o naati armé garde national gila mo yaade duuɓi 17 ɗum noon naati ko toon tan woni to Nebraska. ɗum noon ko wawi wonde fof ɗum ɗo fof ko campagne ko ene hawnaki tan surtout ene tawde kamɓe ɗi jogoɓe fottude débat tawde kadi convention démocrate no waɗata ko ñande 19 lewru nduɗen gonɗen ndu ha nogasi tati hawnaki guladi oɗo convention ma ñifa critique aji ɗi ganduɗa ɓe jogani kanko Walsh oɗo saha joni. ha hande toon to États-Unis hono kanko Donald Trump ene wayno ko républicain ji kewɗi surtout yande kadi yimɓe ɓadiɓe mumen kulla joni ene wayno laware mumen walla fayre mumen sibabune kanko Donald Trump message ji walla haala ka o haalata ka nana bonnanamo ko fate enne campagne makko. ɗum noon ene wayno ko ɓuuri hewde yimɓe ɓe ganduɗa takiɓe mum ene kutoro joni gueɗe ɗe ganduɗa hen pour wiide wonde ko alay saago ko haalata e kanko e vice président makko ɓe kalata ko yooɓe kaal gueɗe ɗe ganduɗa hen taw ko gueɗe ko fate holko Kamala Harris holko ronki wadde nde woni toon to congrès nde holko ronki wadde nden nde woni vice président nde kono noon wona haalde ko ƴettade ɗum walla haalde gueɗe critique de ɗum sibabude ko debbo sibabude ko ɓalejo walla gueɗe mbaɗe noon. ɗum noon ne wayno ko ɗum woni ko oɗo saha joni kamɓe républicain surtout henna ɓurɓe ɓadademo ɓene kolla oɗo saha joni fayre mabɓe saabu Donald Trump ronkama yo woppu haalde haaluji ɗi gona haaluji ɗi ganduɗa kene balluji ɗum pour wawde critique de hono Kamala Harris. jeeyaɗo toon to North Carolina hono biyeteɗo sénateur
Lindsey Graham omo jeeya ɓeɗon kadi oɗo sa joni kontinɓe kanko Donald Trump ronkama yo artu e message makko kadi ko yiyama kadi ɗeɗo balɗe omo tooñi ko wayno surtout en gouverneur uji toon to Georgia biyeteɗo Brian Kemp omo ƴetto ɗum donc e wiide maɓe ɗum ɗo fof wona hunde wawde walludemo kanko Donald Trump e surtout kadi haalde kadi gueɗe ganduɗa en non seulement toñde ne mais kadi woƴede wonde min ɓuuri hewde yimɓe e kanko Harris nde min gari toon nde ɗum ɗo fof wona hunde wawde walludemo kanko Donald Trump donc ɗum woni ko kamɓe républicain ji koɓe kalata ko jiiɗa ɗum kadi ene wayni ko kanko Donald Trump potidal makko hanke kanko Elon Musk ɗum noon ko plateforme maɓe entretien mo wanno toon ene wayni ko républicain ji kewɗe kadi ko kaalen mbi wonde ko ɗum ɗo fof ko perte de temps waɗi toon par ce que o haalani gueɗe ɗe ganduɗa ene wawi walludemo pour surtout ene wawi wallude plan makko so woni président holko jogori wadde pour andede o ari toon tan komo ƴatto mo tooña Harris taw ko gueɗe ɗe ganduɗa en ala ko nawɗi ɗum e campagne kamɓe républicain ji kadi ɓeydiniɓe fayre no fewi sibabude kadi campagne surtout équipe Kamala Harris e kanko Walz ene wayno ko ɓeɗon ɓuuri tinnade oɗo sa joni ɓuuri wawde haalde message uji ko ɗum waɗi kañumen koyemen kefti toɓɓe ɗe ganduɗa kanko Donald Trump ardino ko jiiɗa e ɗum ɗon ene wayno ko toon to caggal nde kamɓe entretien maɓɓe o kanko Donald Trump e kanko kadi Elon Musk ene wayno ko fedde wonde ɗo États-Unis toppitiɗe ko fate droit ji surtout en ministre biyete NAACP ene wayno ko wawi portudeɓe plante wi wonde ko kamɓe kanko Donald Trump e kanko Elon Musk ɓe kaali toon e nder entretien maɓɓe e gueɗe ɗe ganduɗa eɓe kulɓina yimɓe liggotoɓe ɗum noon ene wayno ko Elon Musk kanko Donald Trump o manti ɗum o wi wonde ko Elon Musk no sécurité yimɓe toon o kadi no haɗirta yimɓe kala neɗɗo biɗo no waɗa ene jeeya ko wiyete syndicat o seeka ɗum ɗum ɗo ko hunde moƴƴere ɗum ɗo firti wonde ko kamɓe ɗiɗo foof eɓe dakkodiri wonde ko yaɓɓude haqqe e liggotoɓe e menace ɗumen kadi kala liggotoɗo mo ganduɗa jiɗɗo liggotade e mabɓe a liggotade surtout e Tesla alay saago yejjita ko wiyete en jogade droit ji wadde syndicat ji ɗum woni donc ɓe portama plainte ko jiiɗa ɗum ɗon kadi hono kanko Elon Musk won complainte goɗɗo won plainte kadi o wanno toon to Texas ɗum noon plainte o henne ko contre yimɓe ɓe ganduɗa e waɗoɓe investissement e kalisaji oɗon plainte wonno ko toon ko Texas kono noon ñaawo kalfinnoɗo oɗon complainte o ene wayni ko ñaawo fédéral kanko hoore makko yaltini hoore makko e ndeɗon ñawore ɗum noon fof yalti ko caggal nde kadi nde radio wiyeten ko NPR yaltini wonde ko kanko oɗo juge biyeteɗo Red O'Connor omo jogui kalisaji ɗi waɗi kanko hoore makko e nder compagnie Tesla ɗum noon omo jogui ko wiyete stock ɗum waɗi donc kanko hoore makko hande o yaltini hoore makko e ardade ndeɗo ñawore o haalani noon holko woni sababu muɗum donc siftinde on tan ko kanko Elon Musk ko kanko woni mawɗo Tesla kono noon ko kanko kadi woni mawɗo X donc kanko portuno plainte pour joguiɓe kalisaji waɗɓe investissement toon to Texas ene wayno donc ñawore nde hande à partir de hande 13 août oɗo juge biyeteɗo O'Connor o yaltini hoore makko wona kanko kadi halfina ndeɗo ñawore toon to Texas toon to New York habruji men e États-Unis toon to New York hono kanko AFK ɗum noon ko Robert F Kennedy donc ɓi ancien président Kennedy ene wonde ko candidat indépendant oɗo sa joni kanko hoore makko wiyama wonde ko wawa wonde candidat toon to New York ɗum noon ko ñaawo goto waɗi nden ñawore hande ɗum ɗon nden ñawore fawi ɗum ko wiide wonde ko e nder application walla dossier mo waɗi demande mo waɗi pour wonde yo inde makko waɗe toon wonde koye yo inde makko waɗe toon to New York par ce que o waɗi hen ko adresse New York pour wonde ko toon woni résidence makko kono en woni ñaawo wi wonde ko oɗon adresse wona gonga e ɗum ɗon kadi ko fenade ɗum waɗi donc sibabude ɗum ɗon kanko RF Kennedy ene wayno o wawa wonde candidat toon to New York ɗum noon inde makko ko ittoto koko ittete e liste wonnoɓe candidat ji toon to New York pour woteji garoji pour suɓade gardoto leydi États-Unis ɗum noon ene wayni ko kanko RF Kennedy o wi wonde ko hawnaki mo waɗ kanko hoore makko appel pour wonde oɗon décision par ce que ɗum wona lawol donc ko wawi wonde fof so tawi waɗi appel kadi so tawi
cour d'appel jaɓananimo jaɓi wonde ko juge fayi ko en walla ko juge ñaawi ko gonga ɗum firti wonde ko état ji goɗɗi kadi kanko hoore makko mo dañ ɗeɗon caɗele saabu état ji kewɗi ɓe ganduɗa ɗo dossier makko woni kanko RF Kennedy fawi koye dossier fawi koye adresse mo waɗi hen wonde ko woni ko toon to New York sifti noon tan ko kanko Kennedy o yara hande ko duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e kadi o wi wonde ko New York woni nokku makko ɗo woni guila ko cukalel e kadi ene wayno ko toon ko nokku kadi mo ɗamini ruttitade oɗo saaha joni kanko wuuri ko Californie toon woni guila hitande 2014 e nder kanko ko haali e nder surtout yenno toon to tribunal o wi wonde ko ene wayno ko kanko mo jogui toon suudu toon to New York e ɗum noon ene wayno ko suudu ndu ko kanko yoɓata luwa e mum kono ene wayno donc kanko juge o wi tugnade kadi photo ji kollaɗi wonde suudu nde wiyata ko kanko yoɓata ɗum ɗon ko luuɗum toon oyi ɗum noon kadi e tugnade suudu ndu no foti no wayi famɗude ni e tugnade kadi suudu ndu no wayi wasde wawde nawde kene ɓuuri neɗɗo goto donc so tawi ko kanko Kennedy o wi wonde ko garto New York kanko e joom suudu makko e kanko kadi kanko e joom suudu makko e yimɓe jeeyaɓe famille makko e kadi e animuji ɗi o jogui ɗum ɗon ko guila e dawaɗi hen ha ulluɗi en oye ɗum ɗon ko hunde nde wawa wonde sababude nduɗo suudu no wawi famɗude wonandema donc ɗum no firti kanko juge o wi wonde ko Kennedy waɗi ɗum tan ko fraude politique ɗum noon ɗum waɗi donc o salani ɗum wonde wawa wonde candidat toon to New York siftinton tan ko kanko Kennedy en wani ko kanko Kennedy guila tan de kanko Kamala Harris o naati hankkadi woni candidat ene wayno ko popularité makko ɓeydi samde donc ene wayno ko ɓuuri hewde indépendant en yinnoɓe fatude makko sibabude jiiɗano wotande Joe Biden walla jiiɗano wotande kanko Trump sibabude nayigol mumen ene wayno oɗo saaha joni ko ɓuuri hen hewde parti to Kamala Harris toon to Tehran hono kanko biyeteɗo Rabi Jehuda Jarami ɗum ɗon ko goto yimɓe ardiɓe diine juif en wonɓe gonɗo toon to Iran o yiyama hannde kanko hoore makko mo woni toon to Tehran kankone mo jangga aada mabɓe ɗum noon hannde ko feeto mabɓe kamɓe juif en pour feeto wonde windi wonde ko ngol oɗo ñalawma woni laawol ɗiɗoɓol hono temple gonɗo toon to Jérusalem en heela ɗum ko guila e temps Annabi Moussa donc yiyama omo jangga toon kadi omo haala hen kadi gueɗe ɗe ganduɗa patuɗe noddude jaam hakkude Iran e Israël e surtout tawde ko tension ngaji gonnaɗi oɗo saaha joni donc ko ɗum woni ko yalti toon yaltinama kadi télévision ngaji Iran foof e kadi yaltinama e online donc ha hannde kadi toon to Tehran e tugnade kadi konngude gumiɗo toon to Maison Blanche hono kanko président Joe Biden o wi wonde ko hawnaki so tawi nanodiral waɗi toon to moynori han ɗum noon ko toon to Palestine hakkude hakkude Israël e Hamas pour nandiral pour jeyge yo deej ɗum noon hawnaki nden Iran kañum hoore mum ko jogorno wiide no watta ko en hayta wattu ɗum ɗo fof noon ari ko caggal nde kamɓe intelligence mabɓe kamɓe Amérique ɓe kooli wonde ko haysinde ko Iran naɓe pewnitima no fewi gueɗe ɗe ganduɗa cohli pour attaque de Israël ene wayno ko Ayatollah Khomeini gardiɗo leydi ndi kañum hoore mum rokkani taw konngol pour yoɓe attaque ɗum noon ene wayno ko hay Iran kañum hoore mum e nder haalluji kalteɗi kañum hoore mum wi wonde so tawi jaam dañama toon to Gaza ɗum noon ene wayno ko yimɓe naggaɓe palestinaɓe gartirama yimɓe naggaɓe kadi juif en nawtama hawnaki yimɓe Israël naɓe hawnaki nden kañum hoore mum ma welsindo ko fate ko wino ko walla ma hayto ko wino ene watta ko siftinde noon tan Iran koko mettini sibabude gardiɗo gomo walla gardiɗo fedde Hamas biyeteɗo Ismaïla Haniya wara ko toon to Tehran ɗum noon ene wayno ko Israël ha hannde haalani ko kañum wari mum kono ene wayno ko bomba waɗano koye nokku ɗo wonata ɗum noon ko caggal nde warti cérémonie inauguration hono kanko cuɓaɗo kesso yo ardu toon to Iran ko nden caggal muɗum
o yehi nokku to wonan toon bombe fusirone makko o maayi kanko e garde makko ɗum noon en wayno ko caggal enquête aji mbaɗnoɗi yitanoma wonde ko yimɓe jeeyaɓe e garde national walla yimɓe jeeyaɓe yimɓe ardiɓe militaire uji Iran taw ko sécurité mumen ko kañumen koye mumenen jeeya e waɗɓe toon bombe o e nokku ɗo wonata kanko Ismail Kani donc ene wayno ko wawi wonde fof ni Israël jaɓani ha hande haalde so ko kañum woni caggal oɗon plan walla ko kañum warimo kono Iran ko kañum ko Israël takki pour kañum waɗi ha oɗo kanko Ismail hani e wara toon to Jérusalem yiyama kadi hono kamɓe Israël naɓe surtout juif en eɓe naata toon e juma al aqsa ɗum noon ko feeto mabɓe manditare mabɓe kamɓe juif en hannde oɗo ñalawma mbiyata ko oɗo ñalawma woni ñalawma ɗiɗaɓo walla lawol ɗiɗaɓol no gon temple mabɓe ɗum ɗon ko nokku ɗo ɓe juulata toon to Jérusalem helano ɗum noon ko temps uji ɓooyi andaka noon oɗo provocation naddeɓe toon e juma al aqsa so tawi laamu Israël wonko jogori wadde hen kono noon yiyama kam eɓe naati toon natgol toon noon tawde toon kadi julɓe ɗum ɗo fof koye provocation ngaji mataw kamɓe palestinaɓe goyti oɗo saha joni ala noɓe jogui ala peeje noɓe jogui ɗum ɗoɓe mbaɗata ene wayno ko policier ji e Israël en goppiɓe naati toon andaka taw noon so tawi waɗi caɗe andaka so tawi waɗi caɗele caggal muɗum kono noon kam ene wayno ko ala kam e saaha nde ɓe natata nde ala fitinaji mbaɗɗi toon pour résistance yimɓe juulannoɓe toon ɓe pour hadde ɓe nadde walla ko way noon ha hande ko fate juma al aqsa gonɗo toon to Jérusalem e kadi ko fate en juif en walla Israël naade toon oɗo juma o hande ɗum noon woni Arabie Saoudite kañum hoore mum waɗi konngol yaltini konngol hollude mettere muɗum e hollude kadi kañum hoore mum wonde ko ɗum ɗo ko gueɗe ɗe potani wadde donc reftude hen en wayno ko ñalawma hen ono kanko ministre jeeyaɗo e gouvernement makko kanko Benjamin Netanyahu e kadi komo mbiyata jeeyaɗo e far right ɗum noon ko yimɓe ɓe ganduɗa en kamɓe ɓurɓe sattinde gondigal hakkude Israël e Palestinaɓe hono kanko biyeteɗo Itamar Ben Gavir e kanko waɗa makko kadi o jeeya koye gouvernement Benjamin Netanyahu ko kanko ardino yimɓe hewɓe nadde toon to juma al aqsa e ɗum noon ɓe naati toon kadi ɓe jeehi ɓe gaari eɓe juula eɓe mbaɗa julɗeɗe mabɓe pour ko wiyata manditare mabɓe par ce que oɗon juma al aqsa kadi haysinde ko julɓe juulata hen ene wayno ko kamɓe juif en kadi eɓe mbiya wonde ko nokku mabɓe kebtanoɗo e mabɓe heela ɗum noon koye temps en guila e temps romain en e kitale ujunnaji capanɗe jeeɗiɗi ko adi Jésus Christ caggal muɗum en wayno ko kamɓe ɓeɗo ɓe jalti juma e kam ala fitina kono ɗum ɗo fof ko provocation en donc e lettre mo kamɓe Arabie Saoudite moɓe bindi ɓe mbi wonde ko ɗiɗo duuɓi fof en ɓe jiiya wonde ko nanodiral baɗogal pour ko fate en non seulement nokkuji juuleteɗi gonɗi aduna ɗe fof surtout gonɗi toon to Jérusalem en poti respectede kono eɓe jii wonde ko kamɓe gouvernement Israël e ɗiɗo duuɓi fof eɓe wiyol ɗum noon e tungnaji kadi noɓe kalira lettere ni ko nanodira ko ɓooyi wonde ko oɗo nokku hay sindo yimɓe ɓe gona julɓe walla yimɓe juif en mbawi arde naata hen hay ala ene koko winda ha laaɓi wonde ko kamɓe juif en ɓe mbawa arde ɓe juula hen par ce que ɗon ko julɓe tan juulata ɗon ɗum ɗo kadi ko hunde nanodira nonde ko ɓooyi ardeɓe noon hande ɓe naata hen eɓe mbaɗa feetoji mabɓe ɓe juula ɗum ɗo fof ko provocation mo ganduɗa kamɓe gouvernement Israël ko kamɓe jaaɓi ɗum ɗon donc ene wayno ko ɗo aduna kadi leyɗele arabe foof surtout ligue arabe kañum hoore mum holli mettere mum ko fate en kamɓe ɓeɗo ko mbaɗi ko ɗum noon ene wayno ko oɗo Ben Gavir ko neɗɗo mo ganduɗa kollude actuellement deejre wasde wonde toon to Palestine surtout en kadi ko neɗɗo wonde kañum hoore mum so tawi biɗo wonde so tawi Benjamin Netanyahu jaaɓi tan nanodiral pour guerre on darto ene wayno ko kamɓe faraid en yimɓe ɓe ganduɗa jeeyaɓe wibjo banggue ñaamo ko ɗum noon ko yimɓe sattinɓe gondigal hakkude Israël e Palestinaɓe ɓeɗon ko jaltata e gouvernement makko kanko Benjamin Netanyahu donc ko oɗon neɗɗo kañum hoore mum ardino ɗiɗo sippoji hande baɗɗi toon to juma al aqsa habaruji men international toon to Sénégal ene wayno ko ñalawma hande talata ko ñalawma mo mbiyata ala habaruji ɗum noon ko journaux ji e télévision ngaji e kala kadi site uji
internet dokkanoɗi kabaruji koko kaɓɓi juuɗe men hannde kanƴi fof koɓe kalduɓe pour ɓe mbasa kamɓe rokkude kabaruji kadi wadde kadi programme uji ɗi ganduɗa ko jangguinannoɗi walla ko pindinannoɗi walla ko kabrannoɗi e on ɗon yiyama kam ko wayno télévision ngaji ko wayno 2STV en e télévision ngaji taw ko RTS ɗi laamuji ɗiɗon kam ene mbaɗi programme uji hannde kono noon kay ko kala ko fati habaruji kam hay ɗiɗon kadi min jaltinani yaltin tan ha wonay ko RTS ɗum ɗon noon ko jabade kamɓe noɓe mbiri ni henne mettere mabɓe ɓe jogui wonande laamu kessu ngu ko ɓittere waɗe mabɓe kamɓe ɗiɗo galleji jeyandiyankoji ɗum noon pour essayer de famde ɗum non seulement ma en ketto kadi hono kanko Abou Diop baddunoɗo émission muɗum kañum e Abou Ndiaye ɗum noon émission maɓɓe mo kewi wadde ñande talata foof kono noon ɓe mbaɗi ɗum ko hanki altine sibabune hannde talata kamɓe ne piindi TV koko woni koye grève ɗum noon ma en ketto hono Abou Diop kañum hoɗum holko famnata yimɓe holko woni sababu oɗo grève e kadi holko ɓe poti holko ɗiɗo galleji jeyandiyankoji ko kabri pour wadde haɓɓere wotere kañumenne foof kolla haare mumen kolla walla kolla kam mettere mumen e nguɗo laamu kessu gongu toon ngu kanko Bachir Diomaye Faye ardi e kanko Ousmane Sonko taw kañum woni premier ministre makko ɗum noon keɗɗen Abou Diop janggo so Allah lamɗo jaaɓi talata ayawoji kaleteɗe bindeteɗi e laamu kessu ngoye Diomaye e Ousmane Sonko dendagal caktirde nanodiri saabu mette pawaɗe dow mumen e caɗele ko fawa e dow mumen e compte ji banque impôt ji tedduɗi wonde talata o hay jayde wota yaltata ay saktirde wota haalata to hol sababu baɗɗo ko meeɗani wadde e laamu Abdou Diouf waɗani laamu Abdoulaye Wade waɗani laamu président Macky Sall jaandeji Sénégal fof rendude saabu mette e caɗele mbiye minen fof min ndendat min mbaɗa ñalawma sunare tawa min caktata min kabrata e tokara kala ko jiiɗa jogui ko sababu o hande o so tawi joɗama e nder leydi Sénégal kena tolno e 45 jayde hande o so tawi jooɗima mbi wonde ñalawma kurɗo kañumen radio télé no mbiruɗen ni presse écrite site uji d' information fof yo uddu ñalawma janggo wona e sago jomumen sinno ko sago muɗumen ko uddata kono noon so tawi a yi jomumen ene mbiya ene udda ko ronkude ɗumen saabu wonko jeemoto ɗumen wonko fuɗɗi yande e muɗumen eɗen gandi to banggue radio ji guila temps Abdou Diouf hay sinno tawi wonno yaruno Abdou Diouf kañum kam fuɗɗi no mbiɗa ni Sud FM e 94 Babacar Touré en Serif El Vali Sey en Abdoulatif Coulibaly en hande ɓeɗo en ko kamɓe gonno ɗon kamɓe kufno Sud FM ene yaaha ha goɗɗum ari jolti hen télé ko goto wonno no mbiruɗa ni ko RTS tan yeehi 2SN gari téléji goɗɗi gari hankadi ha keewi donc ɗum ɗo foof ko jaɓɓe ɗe gandanɗa hoore maɗa ene nawra gueɗe ɗe yesso ene nawra wellitare yesso ene nawra potal yesso kono noon so tawi arama ha ɗo henna wonande nguɗo laamu jooɗingu presse o ko waɗani ɓe tuggude 94 ha yetti e laamu mabɓe hay lamɗo goto meeɗa dañde e mabɓe e presse o ko kamɓe ɓeeɗo koɓe dañi hen ko gonga kala laamu gargu ma wiwonde presse woni koye haɓade ɗum kono noon kamɓe ɓeeɗo koɓe mbaɗana ko hay lamɗo goto waɗanako par ce que koye mabɓe tan jiiɗen neɗɗo mabɓe daro jooɗo fodde journaliste uji sappo kuufa ɗum hay goto werlo ha ko namdal tottuma temps d'antenne fodde 1 heure de temps kala ko welma aɗa haala e nder muɗum ɗum ko kamɓe tan dañi ɗum kono hay laamu gongu ɓennuɗi ɗi hay goto dañani ɗum woni ɗum so tawi waɗi woppirama hono noon ene yaaha yaware so tawi waɗi hen banggue ko kamɓe waɗantunoɓe ɓe ɗum ɓe ko kamɓe jeewi par ce que kamɓe ɓeɗo ɓe kulata ko koɓe dañno e jayndeji ɗi ko hoto woɗɓe garde daña hono ɗum walla daña ko ɓuuri ɗum ɗum ɗon noon alay saago ɓe mbawata ko frende jayndeji ɗi wawde dartinde jayndeji ɗi so tawi en ƴeewi wonande jayndeji ɗi won maslaha wonno hakkude muɗumen e laamu ngu kañumen woni ɗumen ko humpidde yimɓeɓe ko yahata ko tindinde yimɓeɓe findinde ɗumen ko jangguinde ɗumen ko jalnude ɗumen ko yewtude ɗumen kañumen ha yimɓeɓe so tawi won mettere joguinoɗa wonko aɗa heeɗo aɗa nana ene wawi ustandema mettere nde joguinoɗa nde walla suno mo gondunoɗa o donc e nder ndiɗon mbadi so tawi yeehi ha wonti hande o ɗum ɗon jayndeji ɗi kaɗama ɗum ɗon mete ko wiyeteno liberté d'expression way mete ko wiyeteno démocratie ko mete ko wiyeteno liberté ji keddiɗi ɗi foof ena tawe e nder hen nguɗo laamu ari ko yaɓɓude ɗum ɗon ɗum waɗi presse oɗo hande ɓe mbi wonde ñalawma janggo ko ɓe mbiyata ko ville morte to banggue presse o saabu laamu nguɗo en ari ko wardeɓe
tawde noon laamu ngu ari ko warde ɓe alay sago ɓe pitoto ɓe dartoto haa ko ɓe mbaawi heddi laamu ngu holno fuɗɗori to bange habde e maɓɓe ko adi fof président jaaɗo o en woni Macky Sall hade muɗum yaade kamɓe jayndeji ɗi eɓe jogino kino tolno e 4 pawɗi million parce que milliard uji 4 pawɗi milliard to bange kubbal laamu Macky Sall yaafimama ɓe ɗum ha laaɓi cer heddi ko ɓe puɗɗito e hendu hesuru waɗi ɗum ko goytali maɓɓe ɗi gandanɗa hoore maɓɓe goytanima ɗum laamu ngu ha laamu ngu teskitima andi ɗum ko hunde wodde wonko ɓe keɓanno koɓe keɓanno ko ɓe mbiya ɗum aide à la presse wawa huɓnude sarɗiji maɓɓe foof kono noon ittata eɓe daña publicité ji ɗiɗon publicité ji kañumen mbawata wallude ɓe mbawa yobde liggotoɓe ɓe kono noon so tawi woni laamu ngu ɗo jooɗima wi wonde kañum ari ko habde e basal ari ko riwtude human binnagu ari ko ittude majjere ari ko ittude ndolagu so tawi waɗiri hono ndiyen koɓe mbino eɓe itta ko koɓe ɓeyduɓe hen goɗɗum koɓe tawno ɗo ko ha teddendi ɓuuri hewde ɓe mappi ɗum e dow presse o woni holɗum so tawi ɓe gari ɓe mbi aide à la presse ɓe dartini ɓe duttitima ɓe mbi wonde convention ngaji ɗi ɓe joguino nanodiri ɗe ɓe joguino hakkude mabɓe e société ji gonɗi ɗo hen to banggue publicité ji ɓe dartini ɓe duttitima e koye mabɓe ɓe mbi wonde to banggue koɓe joɓanno kubbal ko ñamade ala ko yoɓe gaddu tan ha laaɓa ceer ɗum ɗo foof so tawi fawdiri e dow mabɓe ɓe mbawa yobde ɗum ɓe calaki yobde kono noon yo won kaldigal waɗa maslaha e nder maslaha o ƴeewe kamɓe holno ɓe potata wawde yoɓir hay sinno ene waɗe sillor tawde jomumen calaki yobde kono noon so tawi a felliti ɗeɗɗude jomum a wiya wonde ko ma joɓa ñamade muɗumen ɗo ɓultotonoɗo a fotani uddude poɗɗa ko woppirde ɗumen ɗon kono noon so tawi a uddi ɓultorɗe muɗumen a wi kadi ñamade nde ndewane ko ma joɓa ɗum min so tawi komi liggotonoɗo mbaɗa rewe ñamade ko an rewanno kam ñamade ko an liggintuno kam koko joɓata kam koko hen tirannoɗa ñamadam so tawi a riwi kam mete mami yoɓe ñamade nde kamɓe laamu ngu ɓe gari ɗum ɗo fof ɓe dartini ɗum so tawi en ƴeewi kamɓe nguɗo laamu koɓe gari ko no foti yimɓe journaliste uji e animateur uji ɓe debbusi e nder galleji goɗɗi ɗi ɓe nawi ɗumen RTS mete ɓe nawri ɗumen RTS ko ha RTS ɓeydo mete wonɓe RTS ɓe mbawa huɓnude ko foti waɗede hon ko mete ko woni RTS ko kañumen ko ngala gandal wawde wadde ɓeeɗo ɓe gaddi wadde ɗum toon to RTS to en walla ko namde gartoje e mabɓe donc walla kadi mete so tawi ɓe guitti ga en ɓeɓe guittitoyno ɓe ko ha ɓe liɓa to ɓe guittiɓe to walla ko haɓe mbara to ɓe guittiɓe to en ko ɗum tagui ɓe wadde ɗum walla ala donc togara laamu nguɗo jooɗi e peeje foof eɓena mbaɗa no ɓe mbardi jayndeji ɗi ɗum ɗon noon feere nde tan kono ɓe mbiri janggo ni fibde nde noon wona wootere wasa wadde heedam heediji hare nde wona hare wootere kala dillowo ko faati e jayndiyankagal ma woni ka journaliste plein ka animateur ka reporter ka ono fof ndendon e hare nde donc janggo so wona RTS Soleil APS hay goto yamiraka janggo yo windu walla yo haal donc tokara ɗum ɗo woni hare nde ɗo nde gandanɗa hoore maɗa kamɓe jayndiyankoɓe galleji jayndeji ɗi eɓe dartori ɗum ñalawma janggo o huccodirde e laamu ngu kono ko wawi hen wonde foof laamu nguɗo kam ardi ko ndolagu ardi ko hadde yimɓeɓe liberté muɗumen wellitare joguinode addi ko serndude yimɓeɓe ardi ko hadde yimɓeɓe goto foof fodde nde fonno wadde nde hadde ɗum fodde nde ɗon goto foof hujje mo joguino o hadde ɗum hujje muɗum donc ɗum ɗo ko émission mabɓe tira ko émission mabɓe moɓe mbanno toon to Pindi TV hanki altini so Allah jaaɓima en pawti émission fof no wurno ñande ɗe alarba garoɗo en so Allah jaaɓi tawa koye yimɓe heddotoɓe radio Jowol Sari toon to WhatsApp habruji men toon to Ukraine e tugnadi kadi Al Jazeera ko windi hono kamɓe soldateɓe Ukraine naaɓe ene wayno ha hande ɓene région toon to Kursk ɗum noon ko ene wayno ko jeddodiral woni hakkude kamɓe Ukraine naaɓe kamɓe Russie naaɓe oɗo saaha joni hol ɓurɗo hol joguiɗo contrôle oɗo région tugnadi noon e général Ukraine aji gonɗo toon mo ganduɗa kañum woni commandant opération ngaji gonɗi toon no biyeteɗo Sirki o wi wonde oɗo saaha joni e wayno ko kamɓe Ukraine naaɓe eɓene contrôle kene wona 74 ko mbiyata settlement ɗum noon ko wayno ko guure gonɗo toon e région go biyeteɗo Kursk kono e tugnade kadi soldateɓe walla tugnade kadi
Russie naɓe ko kalata mbi wonde Ukraine naɓe soldate muɗum ene wayno contrôle tan oɗo saha joni ko nogasi jeetati taw ko nokku ɗum noon ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe soldateɓe Ukraine naɓe mbi wonde ko oɗo saha joni ɓen jogui ken wona 1000 kilométre carré ɗum noon ko to e nder territoire Russie naɓe ɗum noon ko hunde nde ganduɗa henna ko hunde jamfinde Russie naɓe no fewi caggal nde kamɓe Ukraine naɓe caggal duuɓi ɗiɗi e haareji mabɓe wonde a sikkata noon wonde koɓe mbawata defandude leydi mabɓe ni kono noon joni ne wayno koɓe mbawi jogade ƴoyre haaɓe ganda holto Russie naɓe jogui faiblesse ngala ndenani ɓe mbawa nadde leydi Russie ɗum ɗo kadi ko caɗele mawɗe kono e tungadi kadi habaruji gomriɗi toon to kamɓe to Kremlin ene wayno ko kamɓe Russie naɓe ɓe ndendini yimɓe mabɓe fof sol guila réserviste uji ha kadi matériel ko wayno drone aji ko wayno kadi avion aji tout ça pour wawde hadde kamɓe Ukraine naɓe ɓeydade jogade contrôle leydi mabɓe toon to Russie toon to Burkina Faso ene wayno oɗo saha hannde ko kamɓe laamu militaire uji gonɗi toon ngu kuccitani joni kadi ko yimɓe liggotoɓe tribunal ɗum noon ko guila e magistrat ji ha e ñawoɓe pour wiide ɗumen kañumen koye men poti ɓornade tenue pour jaaha toon gonda e yimɓe armé mbaɗɗa ligguey armé o mbaɗatoɓe ɗum noon ko caggal nde kamɓe militaire uji ɗi kadi walla laamu gonɗi toon ngu caggal nde ɓe porsi won journaliste uji yaaɓe nde porsi ɗumen ɓornade toni kañumen koye men e jeeya militaire uji joni koye yimɓe jeeyaɓe armé e nder décret jaltuɗo mo kanko Ibrahima Traoré gardiɗo leydi toon Burkina Faso mo windi ene wayno ko magistrat goto biyeteɗo Abdoul Gafarou Nakro kañum woni mum wonno ko kañum woni adjoint procureur toon to Boubou Dioulasso ene wayno ko noddama ene foti arde toon to armé kañum hoore mum pour ɓorno teni e kadi nawe e région ngaji ɗo ganduɗa wonde militaire uji ɗum noon ko pour 3 mois pour lebbi tati ɗiɗon lebbi tati kadi ene wawi kadi hesɗitinede ɗum ɗo fof ko caggal nde kamɓe laamu militaire gonɗi toon ɓe teskiti wonde oɗo dumunde foof wonde ko magistrat ji ɗi surtout wonɓe toon e tribunal walla ko mbiyata corps judiciaire ene continue hensaji lundade walla hensaji salade décision ngaji ɓe ƴeftat ɗi e wiide ɗumen ɗiɗon décision ngaji ko décision ngaji ɗi jaadani e laawol ndewani kadi constitution mo Burkina Faso ko ɗum waɗi kamɓe militaire ɗi caggal nde ɓe jiiɗi kadi caggal nde ɓe mbi wonde ko hay journaliste uji il faut ɓe mbaɗa ɗumen punir sibabude force ɗumen yo ɓorno teni jaaha gonda e militaire uji toon to frontiére uji walla toon to nokkuji ɗe militaire ji kaɓete joni ko ɓe kuccirani ko juge ji ɗum ɗo fof kadi ko gueɗe kawniɗe seeɗa wonande nguɗo laamu militaire ji gonɗo Burkina Faso holko felliti wadde continde jooɗade laamu toon to Burkina Faso sakkitorɗen ko toon to Mauritanie tumnade kadi habaruji gomriɗi toon to service toppiriɗi ko fati météo ɓe mbi wonde ko hakkude 16 e 19 lewru ndu gonɗen ɗum hawnaki toɓoji ma mbatta toon no fewi toɓoji ɗi kadi ma won to ɓuuri toɓi no fewi ɓuura kene wona 90 millimétre région ngaji ɓe ɗaminaɗi toɓoji ma kewa toon ko toon to hoduji ɗiɗi mbiyata ɗi Asaba Ataga Adrar Guidimak Gorgol e Brakna donc ɗi région ngaji hawnaki ma woto hen to nokkuji kene ɓuura 90 millimétre ko ɗum waɗi kamɓe service toppitiɗi ko fati météo ɓe mbi wonde koɓe yimɓeɓe kutoro rentade goɗɗito kala ɗo ganduɗa ndiyameje ne mbawi hewde ɗon surtout kadi kala nokkuji koɗanɗe ɗe ganduɗa hen tiiɗani no fewi yo mbawi hoto jaab wonde hen ɗum noon ko ɗum kamɓe service météo ɓe kala ɗum mbirani hen toɓoji ɗi kadi ma garde keneli ɗi ganduɗa hen kewi dole keneli ɗi kadi gummoto ko guttoji ummade funnague fadde hirnague ɗum noon ko ene wawi toɓoji ɗi ma kew kadi keneli ɗi ma kew ɗumnade service météo mo Mauritanie bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ko ɗi habaruji min joggon noon hannde e oɗo ñalawma talata 13 lewru août hitande 2024 yen mbaalo jaam ha janggo kadi on jarama.